bandiraɓe men fof en jejjita koreji men to Bordeaux hono Samba Diamanke en jejjita koreji men to Orléans wayno Ibrahima Conganen Sada Manganen en jejjita to Italie musidɗo men bandiraɓe men Samba Sow en jejjita to Allemagne ko wayno Amadou Ndongo en mbawata yaade kadi taw enen gollotoɓe kadi en kalani koye men min Jambel Ba kalɗo mon ɗo Saykulomo mawɗo o Souleymani Seck Souleymani Sissoko e Adama ko minen kewi wondude ɗo minen kadi amin jellodira amin jabodira e bandiraɓe fof amin teddinira hen kadi Mamoudou Demen Mamadou Dem to Etampe ko jabto en e saaha fof ɗumne kadi ko to woni fof en jejjitani kono Racine en kala noddowo ɗo fof en jejjitan ɗum hen kono kadi en goɗɗata kadi tawa aduna walla enen leñol men ko dewol en ɓuuren addude gati mbiyeten ko debbo e gorko jejjitani taw waɗama ko neɗɗo radio ngo ko neɗɗo leñol ngol wawata jitete kala gonɗo ɗo e miro en mbawa limtude jejjitake e manta e aduna he foof en jejjitake sen dottima to Adama ligganto ko leñol wonko mawɗo men Murtuɗo wino o wi leñol ma reeno gueɗe jeenayyi hay sen limtani kanji foof ɗen mbawi wiide o wi ko mangol reeno peñol ngol reeno eñol ngol reeno lappol ngol reeno mosol firti jungol rew e lawol eyi e haadi ko ɗemgal kanko o ligganto jeekoye leñol he o liggoto ɗemgal ne tiiɗi no feewi gati ko haalata ko Allah tan andi ko ɗum ummoto ɗo haala ka ɗo yaltata ɗo ko Allah ne andi ɗum mawɗo men goto ne wonno Cheikh Oumar ne wiye Alassane Ba kanko wonno bindowo o wino gueɗe tati hay goto aɗum yiddude kono yidde ɗe weeɓat woni wonki fittado e hoddiru on ko neɗɗo mawɗo no feewi e nder kono Cheikh Oumar donc oɗo ko ligganiɗo leñol Adama nde wonde ɗemgal koko jingante jingatum laamu mawɗo men goto wino jimowo men ñokkano o wi so ñawowo ñaawi ñawdoɓe o wi hen goto an jooɗo e 6 an noon deppo ɗo o wi mbiyaɗo yo deppo ɗo yo ummo wiye mi ɗacciri ɗum Allah ko mi ɗacciri ɗum so yahani ko fire donc haadi Adama noon haadi yi ko leñol ngol jinganaka e kañum ene jingana ɗum Adama enen mbawi limtude mo e neɗɗo goto o gandaɗo e aduna he e biyeteɗo Eliaser o jibina ko l'empire russe o maayi noon ko Jérusalem o jingani leñol makko taw ɗemgal maayi nde wonde ɗemgal ne maayi ɗemgal ne ñifa o rewi hawo waɗi autobiographie o waɗi hoore makko autobiographie o waɗi ɗum ko 1918 o waɗi kadi leñol ngol géographie hoɗo ɓe poti hadde ɗum waɗi o rutti ha Palestine taw Angleterre wonno wiyete mandataire ɗum ko hedde 1921 1948 Allah waɗi ɓe keeɓi koye mabɓe e donc ɗum ɗon ganduɗa ko hen jeeya ko e leñol he jeeya ene waɗi tan yimɓe walloɓe nde tawno enen koye men ɗemgal meɗen ene wirno waɗi windotoɓe ene waɗno bindol muɗum holko woni waɗani ɗum kone safalɓe jane mabɓe ummorade Arabie Saoudite hedde 640 heeɓe mbi nden waɗi leƴƴe ɗemɗe kaltoɗe nde jeehi ha safalɓe ganduɗa ɗemgal mumen kono ɗemgal men ko ngal manggal wonno nden ɗemgol so laamu arani hen ganduɗa ɗo fewani joni noon eɗen mbawi ɗaccude e haadi en bismamaɓe ma en jokku caggal en calmotiri mo jarama Thiambil Ba bandiraɓe heddiɓe heɗotoɓe yewtere nde kono mbinomi on nane guila e fuɗɗode ni sikki ala eɗen ɗaminiɗo joddade e radio dingiral wondude Adama Dia e Moussa Sow ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe timmani no fewi kono golle mabɓe ine timmi haɗi golle mabɓe ne timmi noon alay saago joddoɗen e mabɓe jewtiden e mabɓe onon bandiraɓe heɗotoɓe ɓe amin cohli no mbimi nane ni amin cohli peloje moon e ñiŋoje moɗon ɓe ko jewteɗe golli e nder hitande nde
e gaddon miijoji moɗon kadi e nder ɗum e teddinirde radio dingiral yewtere nde ngam miijoji muɗum moƴƴi e Thiambel Ba mbiɗa sikki so neɗɗo waɗi ko moƴƴi ina moƴƴi leñol ngol andinamo ko waɗi ko koko moƴƴi gila omo wuuri o ɓeyda tinnare e radio dingiral min paami tigui tigui ndeka télé dingiral ina wawi wonde so fulɓeɓe dañi miijoji dañi pellital no radio dingiral dañiri pellital ni tan min paami tigui tigui ndeka télé dingiral ina wawi wonde ɗum noon Adama Boubacar Dia e Moussa Sow bisimilla moɗon e yewtere nde onon nde bandiraɓe heɗotoɓe woni radio Rendo woni radio Agnam e johli aduna ɗi foof e bisimilla moɗon e yewtere nde amin ñaagui on jiyanɗe moɗon e wasiyaji moɗon e miijoji moɗon holno mbatten e fulɓe mbi hakkille goto yonani ndeka noon koma hakkillaji gostodira nde mbawa yitude ko nafata ko mbawen rewde ɗum e yimere Dembel Sall o wino bone rawandu ko ndu wofata ngurata aña e rendo komo dillata daalata ndeka noon ko ɓuuri hewde ɓeɗo bandiraɓe ko dilloɓe ko daaloɓe e ko addo miijoji muɗumen e jiyanɗe muɗumen gonga min kam mi heeɓi weltare e nder hitande nde ko ɓuuri kam hen welde foof ko radio dingiral no rendiri funnague hirnague rewo e worgo Afrique ha Asie jogli aduna ɗi foof ndendingol e dingiral gotal ɗum ɗon ko weltaram no fewi e nder hitande nde ɗum noon radio dingiral Adama Dia walla Moussa Sow bisimilla moɗon calmodiron e bandiraɓe ɓe ko adinde naraten e yewtere nde tigui tigui eyyi musidɓe tedduɓe on jarama sinno ko saago ni walla mi wiya tan ko Powro wino ko hettere nde mi rinki soko mi meeɗani e sinno ko saago mi woppa tan jokkon soko tawi tan ko salminde on onon dendagal hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe e hettiyankoɓe RVS ɗo henne e Miro min calmini on goto foof inde e yettode e kala ɗo gonɗon ƴokki salallah woni moon wona e men wona e dendagal Duni Babal ɗum noon on jarama ko musidɗo moon so Moussa Sow jarama no feewi ceerno Thiambel Ba a jarama ceerno Adama Barry wondude e diplôme e wallideɓe moon e hettiyankoɓe radio RVVS en jetti Allah en jetti kadi jinnaɓe nde wonno kadi e kala saaha ɓen ɗon ceerata e yettede en jetti hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe en jetti kadi leñol ngol nde wonno kala kono waɗe ko leñol waɗante so tawi kadi ko waɗate ko eɓe ine weelaɓe eɓe jaadi hen tan waɗe kamɓe waɗi kamɓe jettate kamɓe jarate wadde noon on jettama on jarama hadde noon kadi ngal ɗo teddugal ngal dokkuɗon radio dingiral fulɓe walla kadi ko cettañɗon e radio dingiral fulɓe ko leñol ngol foof kadi yettata on noon jarama eyyi ceerno Seydou aroyo ko gonga gonga donc koye nden jonde gonɗen tawi gollani jewte e kaali ɗo ganduɗa hoorema suba nde goɗɗo radio joni nde fuɗɗorede on saaha garatne makko nde e on saaha waɗoɓe ɗumɓe mbaɗi o subabude koyeɗe kono nafoore mum yiɗi Adama walla ko nandi hedde ko nandi radio ni koɓe tesko golle mabɓe hannde janggo law tawi kono windude deftere sa windi deftere nde ene jooɗo duuɓi ujunnaje adduno goɗɗo ara keso oɗo ganndo jiiɗo deftere nde ɗeɗo deftere woni e sababu e waktu nanngam e hitande nanngam
kukan hen ala fayi goɗɗo o naftoro ɗum o naftiri lab kono bajette kodi dewi kodi naftiri ɗum onon hannde ala kewne heɓde hen tawa en gaani e haala meɗen en dokkani yimɓe en dokkani yimɓe ɓe te ganduɗa hoore ma ɗum waɗi wawa hande ganduɗa hoore ma yicci en e wonno lab ko noon tigi waɗi fayida ceerno Saykou nde tawno ko an woni hoorejo radio ngo ko an fuɗɗiɗo yewtere nde duuɓi hannde fodde nogas fawɗi e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe radio dinguiral Adama Dia e Moussa Thio e holno jiruɗon yewtere RVVS woni wasiyaji moɗon hen ko basirɗon hen bandiraɓe eyi ceerno Adama hande mi mawninte nde wonno barinaɓe ko noon hannde eyi radio RVVS ko radio wanga fayida nde wonno kadi so tawi a ari e ɗeɗo leyɗele en kalin ɗum e hitande yaltude nde jooɗoɗa e nder Europe jooɗoɗa e nder Europe tawa sa udditi radio ma aɗa woni e oto walla aɗa woni galle ma a jaggi FM aɗa heeɗo nantani ko Pulaar e ɗeɗo leyɗele ko hunde ko arde fof ko hunde welde ewa onon kadi jogiiɓe kadi miijoji joyi kadi cuusal wawde walla susde ɓallade ɗiɗo nokkuji woni radio ji ɗiɗo kadi onon kadi kono yetteteɓe kono jarateɓe ñagate on ñagante jomiraɗo nde on ko ɗum julde balle e battat moƴƴo o wawa kadi wallude on ha hunde kadi ɓuura yajde noon ko jewte goɗɗe ni so dañama ala ko bonnata ewa dañe jamma e ñalawma yimɓe kala toɓe ketti tawa e mbawa kadi yiitade hen kadi koye mabɓe ɗum kadi so tawi kadi dañama kadi hunde wande fayida ɗum ɗon foof noon kadi ko leñol ngol ñagoto ɗum ko gonga hay so tawi on jiiɗi ma won yiira kono so tawi leñol ngol moni kala wendi subaka foof directeur ne heeɓa ɓataki ñande foof ne heeɓa ɓataki tan so ɓoye ma wi a ɓeɗo de noon wadde noon eɓe poti ɓeydene ɗum ɗo e ɗum ɗo nde wonno ko watte ko hunde wande fayida nde wonno hitande yewtude nde wonde nani ɗo Saykou wi yewtere nde ɗo ko yewtere ɓurde hettede yewtere nde ganduɗa ɓurde hewde intervenant ji wadde noon kamɓe ɓe gandi wadde ndeɗo yewtere ene hette wadde noon so tawi mi sikki en dañi kadi goɗɗum ko tappuɗen sen ɗon kadi ala ko bonnata ko sowna ko ɓeydani eyyi Adama a jarama ko yidde wiide tan bandiraɓe ɓe jarama kadi ɓeɗo fuɗɗuɓe ngoɗo radio no ɓe jarama kadi ne onon arɓe tawiɓe hen ɓe kadi on jarama nde won noon won radio ji ngoodi sen dokki yeru ko faki radio Bordeaux ko ganduɗa ko mawɗo Samba Diamanka yo kisalallah woni makko ɗo woni kala o waɗino omo waɗanno toon jewte pattamlame baɗɗe fayida coko noon caggal nde o heeɓi foftere makko o ronki kadi dañde aroɓe ɓittita ko fulɓe mbiyata ko so doole ndonki yo doole kebbe ɗum noon wiide anon ardiɓe Saykou Lom on jarama yo gen yoɓon moƴƴere ko noon ne Adama Barry hay so tawi wiyete ko Adama Ba ari min jettuma hen min jetta kadi Thiamel ko wawno hen wonde fof bandiraɓe e dongre Europe ndeka laaɓi na gasama en dañi ko wiyete fulɓe Europe naɓe ko nde wonno firgoji koko dayi wadde tan sa tawi a ƴeewi nokkuji men ɗi won wiyoɓe ko ɗon fulɓe ummi pay funnague won wiyoɓe ala ko funnague fulɓe ummi gari ɗon ko wawno hen wonde fof eɗen mbawide kadi fergo wongo woodi e Europe so tawi won fergo dañi yewtoɓe ɗum final mumen ari kadi haade walla ngari garde final ɗum ko yettiral ɗum noon no mbiraten ni yo gueno ɓoyno ndeɗo jokkere en ɗam kadi ko cettuɗon e ngoɗo radio dinguiral fulɓe ko onon cettana ɗum saabu so tawi neɗɗo teddinima firti ko teddinɗomo ko kañum woni teddude ɗum noon ko onon teddi onon miiro naɓe e dendagal hettiyankoɓe radio miiro Allah jarama on jarama gonga yarate kono en goppani ko aduna yaha foti goppani par ce que sa yi kala radio quartier radioji ɗi ko kañumen koye jangi ko non foti won noon foti won woti so tawi ganduɗa hoore ma en ɓerti e bandiraɓe ɗum aduna ko yaji jarate gom
ko yoto kadi radio ɗi ne dilla e on ɗon fannu ko wiyete noon haɓaade daññankagal e geɗe baaɗe noon woni haɓaji migration kadi addude ballal mum e développement leydi ɗo jeeyaɗo ɗum radio dingiral fulɓe en ɗaminiɗo waɗoyde so geno jaaɓi jaabima ina gasa so tawi ko fewjete ko ɓendi walla ko defte ko ɓendi ma adde bandiraɓe fof pawa hen guite mumen ɗum noon ko ɗum wonno ko mboɗe jabtuma hen e jarama jam ñalli kiro gonɗo ɓogol dabo jam tan ni mawɗum ni dabo dabo amin Allah woti no woti wallahi gon gon ah dabo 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 joni Adama on jettama ni Moussa e Souleymane an yettama nodduɓe fof notama kaadi ɓurɓe hewde nodduɓe wonɓe ɗo fewi ganduɗa ko dindiɗat ɗum taki hande oɗo ñalawma ne weeli no fewi ko wona ɗum ko e pulaar men ne wiya hay mooso woni yiɗi wallitede kadi so neɗɗo jaali walla moosi a ñirɓinima ma wonɓe ganduɗa no yiiri ɗum ni e ɓe mbiya kadi hono gumɗo ardorto fertuɓe guite no goodi ko eyyi ɗum noon ko so radio dingiral ari ɗo eɗen fof eɗen jetta ɗum en jetten heddiɓe kadi ɗemgal he waɗa wonat ɗemgal jeefi waɗa won ɗemgal latin jangguirte tan ko catholique julde donc so ɗemgal sintimen jaam jaram won gonɗo gonga e sikki ala tan bandiraɓe heɗotoɓe yewtere meɗen natti hewde ko heddi e ko weltade tan eno Adama Boubacar Dia wiri ɗo joni gam jogade radio dingiral carte moni sohli carte ɗe foof jokkodira e bandiraɓe gam wurnude e yewtere nde wurnude jewteɗe ɗum noon batten hen hakkillaji no fewi bandiraɓe heɗotoɓe e kartal Adama Boubacar Dia beele carte ɗe ɗo joni walla hono neɗɗo heɓirtaɗe walla kartal no foti ɗo to kalten eɗen jogui carte nde wonno carte ɗe gaari wadde kala jiɗo jeeyde e carte e fedde nde kartal ngal ko en mbaɗino 10 € kono tellitima wonko waɗi en tellidde noon carte ɗe wadde noon carte ɗe garti e 5 € hitande nde wadde jomum so tawi heeɓi kartal mum ma heeb tonggode mum taw kadi so tawi yiiɗi wadde vérifié taw no wawi ruttade site meɗen ma jomum yiyoy toon ko wona e dow muɗum taw kadi ma yi toon inde mum e yettode mum e tonggode mum e jaam ñalli gonɗo ɓoggol a eyyo gon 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 gonga e nder leydi français laaɓi laaɓi wallahi wallahi fotade ino goodi wallahi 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 so eyi ko salmindema tan ko yiɗa waɗede ko no heewi won kadi ko waɗa ko mawɗum ko yettere Allah ko waɗa ko noon ko Adama Boubacar Dia waɗi ɗum wonami tawde waktu ari ha ɗo tan mataw en mbaynodirat mi salmini bandiraɓe foof kadi en jetti Samba Diaman ko mawɗo meɗen o humpita kadi welgo o humpita men hono oɗo Issa Diallo gardien assemblée ɗon to leydi Burkina yo kisal Allah woni makko ɗum noon ko yidde wiide carte ɗe kadi wona carte radio dingiral fulɓe ko fulɓe ballate ewa joni joni noon jewteɗe jaafoɗon so wona Salif Diallo ardina
ene gasa taw ene gasa taw kanko ɗum noon radio dingiral fulɓe salmini on ko mi rokka konngol jaadama Boubacara on saaha mbayndi on jarama yo Allah rokku en en jetti joɗniɓe ɓen toon to Sénégal toon to Mauritanie ko wayno Hadji Sow Guelongal Gamaji so tawi kadi golle ɗe kadi mbawi rewde lawol kadi yettudemo e jardemo oɗo saaha kanko rewindi gueɗe ɗe toon to nder leydi Sénégal e Bassam Bocar e wondiɓe men hewɓe ganduɗa kadi en mbawa rewde e inɗe mumen kono kam en jetti hettiyankoɓe kuuɓal ko fati e fedde nde yoɓe tinno tan ɓe jokkodira e meɗen nde wonno han kadi waktu ko gasi so nden heedima ɓe kala tigui laabi ɗiɓe ndewata ɓe mbawa yettade tigui rigui ɓamtade fulɓe ko noon tigui bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe yewtere meɗen ari ha ɗo ko mbañude tan so Allahu jaɓi ha dewo garowo ko wurnude ɗemgal woni himɓe amen Pulaar ko wutte e daaɗe amen mo ɓurata sekotako gila Fouta Tooro fawi Fuladu ha Fouta Jalon fulɓe darani ko windude e janngude ɗemgal Pulaar Yero Doro Diallo on jarama tigui oɗon e dinguirel fulɓe radio dinguirel fulɓe hay dinguirel fulɓe TV oɗo saaha gonɗen koye radio wiyetego RVVS wongo ɗo e wuuro Miro eɗen gondi e ceerno Moussa Samba Sow wondude e Thiambel Ba wondude kadi Adama Bari ceerno Adama Bari mataw koto maɗo puɗɗorɗen so tawi tan aɗa wawi en jubbande seeɗa darde moɗon e ngoɗo radio wiyetego RVVS ɗo e nder wuuro Miro gonga eyyi radio ngo amin mbawi fuɗɗanade on hen seeɗa saabu komin gari ɗo foti wonde duuɓi nogas joni komin mbaɗata yewtere nde e yewtere nde min jewtata nde koye inde fedde amen wonde tabital Pulagu fedde yitende Absiya e koye nder inde nden fedde ko e nder jewte ɗe ene heewi leƴƴi jewtoji ɗo e nder yontere nde woni e dimanche o e Haïtien naɓene ɗo Yougoslave naɓene ɗo e yewtere nde e kala hitande so amin joni min mbaɗi bilan e nder jewte jewtoje ɗe foof hawra makko yewtere amen nde ɓuuri wawde notede to banggue téléphone taw wona notugol cehilagal walla ko wayno koko noddete tigui tigui jomum en dokka hen miijoji muɗumen ndeka noon yewtere nde minen to banggue amen ina waɗi fayida no fewi amin jetta hen kadi fedde amen RVVS wonnode kawtal janggoɓe Pulaar nde wonno kawtal nde hande wonti ko tabital Pulagu nde findini min ko heewi nde jangguini min ko fewi min paami hen kadi ko heewi donc amin jetta e fedde nde e dow gardugol Abbas Diallo aɗa wawi yen siftinde tan to jeeɗa e guure meɗen min jeeyami ko Undu e wuuro witengo Lelakon e diwan Goudiri ko toon jibinami ko toon mawni mi wona jangguɗo français mi wona jangguɗo komi gaynako tan no ɓiɓɓe diwan o fooni Allah addi kam gano no mbimi ni Allah liɓi kam ɗo e fedde witende kawtal janggoɓe Pulaar on saaha e min naati hen min janggi Pulaar hamin keeɓi hen tolnoji goɗɗuɗi e ɗum hokki min humpito no fewi jarama o saaha payen e ceerno Thiambel Ba kadi juɓɓinowo jewte baɗɗe fayida ɗo e radio RVVS ceerno Thiambel a salminama jurama caggal nde kalanɗa min golle ma ɗo e nder ngoɗo radio RVVS ciftinamin to jeeɗa e guure meɗen ceerno Thiambel mi salmitima madama mi salmini bandiraɓe hettiɓe foof jawmi ko ndulmaji demɓe min garmi ɗo ko 2011 min komi almudo mabɓe kamɓe fof gadimi ɗo arde min komi almudo mabɓe kamɓe jangguintami jewte jangguintami aduna ko caggal mabɓe min ganduɗa ken no Adama wini e fof ko noon min komi almudo mabɓe kamɓe jangguintami to payen e ceerno Sayklom kanko woni ngorondi kanko woni base kanko woni foof oɗo saaha koye nder radio RVVS gonɗen kono kadi e dinguirel fulɓe TV jogorɗo yeɓoyeɓe so tawi tan aɗa wawi yen haalande caggal nde kalanɗa min wuuro moon to jeeyɗa e guure meɗen Fouta holi darde ma e nder ngoɗo radio RVVS min jeeyami ko ɗo wiyete Thilone diwan men nokku Sénégal département de Matam minen noon radio ngoɗo guila garɓe makko mi yejjitani après mawɓe men fuɗɗinogo radio ngo woni Moussa Sow en ganduɗa hoorema kañumen gadinoɗo kañumen gadino wadde ɗum radio ngo nde nanmi ɗum nde mbimi ganduɗa hoorema fulɓe so tawi ene pellifi en mbawi jogade radio il faut mi tawe hen ɗum woni garmi tawtumi tawrama hen wonde arɓeɓe foof kañumen gari tawi mi yiiɗa junnade no fewi kono mi ko mbannomi ko nimsirani ɗum sukaɓe arɓe caggal ɓe haalɓe ɗo joni avant am ɓe wonko ɓeydi hen ha heewi ha heewi ha heewi komi sikkano e te fof ɗo janggi
nde wonnoon ko yidde addani ɗumen kañumen fof ɗo janggi ɗo ɗumin hande radio ngo ala ɗo heddaki aduna he fof donc firten aduna ko yidde adi fof rifti hen ko pellital rifti hen ko yidde wadde ala so neɗɗo janggi tan kala ko ɗum ɗo wawi wonde ɗo mbawɗa wonde fof so janggi aɗa wawi wadde ɗum ɗum tagi sukaɓe arɓe janggi ɗum ɓe mbiɓe ɗo ko almuɓe joni goni sernaɓe joni ko sernaɓe ko ɓeydi min ɗo kanko cambel kalɗo joni ko ɓeydi min ko o andani tolni ɗum nde won noon won gande o jogui min hooram mi ala ɗen gande e ko way noon kamɓe sukaɓe arɓe fof ko noon koɓe jogui ko ɓuuri ko joguimi ko kono won noon rendina ko joguimi ko e koɓe jogui ko min ndendini min mbaɗi ɗum ɗo ɗum tagi radio ngo jande fof ne ɓeyɗon yaara yeeso ɗum tagi ganduɗa hoore ma ɗum woni fof ko wawi fof yo addu bismil no radio ji ɗo wawi wonde fof e radio e wawi wonde télévision ngaji wawi wonde ko wawi wonde fof ko fof ɗum mbaɗata ko neɗɗo wawi fof yo addi hen gandal muɗum ɗum tan jinnoɓe ɓeydi a jarama seydi jarama Sayklom ceerno Moussa Samba Sow hande a ari tawtorede yewtere nde ganduɗa ko radio dinguiral fulɓe rutta ngal ɗon teddugal hol yiyannema ko ardi foof e ngoɗo radio wiyetego RVVS e holno jiiruɗa tigui rigui ɗeɗo golle badde fayida ɓe goni e dow eyyi ko ɗum jogorɗen tongude ɗo ni so tawi ko gonga ko wiyete won dariɓe ko ɗum labti so tawi aɗa yiiɗi laaɓede ɗum a arat ɗo e miro ndekka ko fulɓe mbiyata ko colel wonata ko dow lekki kono hakkille woni koye ñaami ko noon tigui ɓeɗo fulɓe wonɓe ɗo e miro ko ɗo ɓe goni kono hakkillaji mabɓe goni ko e pinal men e fina tawa men no ɓamtori ha tengti toon to dunde men afri ɗum nane ɗen mbiya yo kelno sembinɓe jaadama jarama ɓe bismino ko radio dinguiral fulɓe ɓe bismi kadi ko radio mabɓe kamɓe ko kamɓe jeeyi ko kamɓe mbaɗana ɗum noon Allah jarama on jarama ko onon tendi ɗum noon ko Sayklom ko noon ne Adama Bari ko noon ne Cambel Ba yo kisalallah woni mo jarama yo Allah tibbi noon